Onon hooreeɓe cate ɓe, wakkile tammitoɗen ngo on leñol. Jannguɓe ɓen, onon jannguɓe ɓen, ɗi dossier ji ƴettaaɗi ɗo, waɗe juuɗe mon e majji. Gollo, marɓe ɓen mo kala yo waɗu. Enen hedditiiɓe ɓen, mo kala ƴettu kartal Tabital Pulaaku mbuuɗi 10 ngal wona soodeede Europe. O yoɓa catal ka o woni ɗon, o yoɓa mbuuɗu gooto e nder lewru ndun fii Tabital Pulaaku Europe, mbu 12 e nder hitaande nden. Men waawa jiɗɗude ɗum, men gollana en golle kala ko yani. Hara hinaa say goɗɗum yani wo men nodda on, men inna wallee men. Si wonaa ɗum, en jooɗoto ɗo, wi'on Tabital Pulaaku gaynataa goɗɗum. Menen men jogaaki mbuuɗi, men maraa ganndal, men dogay ɗo haa men maaya, association mon maaya, hara haaju gasaaka. Ko marɗo e jannguɗo waawata waɗde goɗɗum. Si onon on pottike, mo kala wi'i, "Min ko oo domaine ɗo mi janngi, min ko oo domaine ɗo mi janngi," hinaa fewndo ɗon wonɗen. Min e maaɗa hiɗen haɓi. Kono haɓen hakkunde meɗen. Ñande haɓaɗen wo, enen ɗiɗo hawtiten haɓen ko haɓaɗen. Ɓe huulanii en, ɓe huulanii en e anna on fof. Tamondiren, saloɗen. Ko salontoɗen wo ko onon jannguɓe ɓen, sacrifié ɗon, wakkilon, waɗon. Ka tawɗon no hulɓinii wo, ƴetton menen ɓe janngaa ɓe puuson, ko menen wi'aa ko lamɓe, ko menen woni waɗde. Wi'on ko menen woni waɗde. Onon, hison hara on nanngaaka, si warete, menen men ware. Onon jokkon dossier ji ɗi. Si sokete men soke, meɗen wakkili, menen meɗen sacrifié. Hannde, hannde si maayi fii leñol ngol, hita on wullu, miɗo yarli hoore. On faami? E mi mara goɗɗum ngo ko mi yannganto fewndo ɓuri leñol ngol. Kono non haray mi torike on, wakkile, jonnindiren juuɗe, ko wi'aɗen kon mbuuɗu hay gooto ronkataa ɗum. Marɗo wo mo mara wo heɓa e mbuuɗu gooto e nder lewru ndun. Bon, haray wakkiloɗen en mo kala e men ŋata ɓernde mum nden mbuuɗi 12 on waɗa e nder hitaande. Jonna catal ka woni ɗon, kippa kadi haa ngal hewta Tabital Pulaaku Europe. So on kippi kadi meɗen udditi kam, jooni meɗen waɗi email goo. Men accay on ɗon, men ndaara ka Samba Mbaalo jogii ɗon, men uddita ɗon email. En fop meɗen yahon ɗon, mbuuɗi ko waɗɗe wo on yi'ay, kadi yaari wo on yi'ay. Miɗo mari ko mi ñaama min e ɓeynguure an nden, wallahi billahi, so waɗi mbuuɗu ko e haaju men on o yahata. Mi torata ko yo on yarlo lan e telen makko, mi ƴettata, ƴettoto mbuuɗi mon jonnon yo en waɗu e fii haaju miskiina, min mi ƴetta mi ñaama min e ɓeynguure an. Mi daroranaaki on yeeso fii ɗum ɗo. Haray mi weltanike on argol mon ngol, kono non ɓeyden jokkondirde, annden en huulanaama, itten oɗo ko Mauritanie, oɗo ko Guinée, oɗo ko Mauritanie, oɗo ko Sénégal, oɗo ko Gambie. En fop meɗen pullo ko pullo. Si tawi hara kala ko ɓe wattan yo ɓe waɗidu en, si ɓe yenna en yo ɓe yennude en, si ɓe piya en yo ɓe piyude en. Kono ko woni wo ko woni. Hita en hulu, hita en hulu, wota en hersu, wota en am. Wuurooɓe ɓe yo wuuru, luttooɓe ɓe yo luttu, kono jokken procédure dossier, ñande o gasi wo tawɗen dossier gaynanta en. Ko hedditi ko on tuma en waɗay. Musidɓe tedduɓe fulɓe, on calminaama, on njettaama, on njaaraama. Ɗo e ngonɗen ko l'Assemblée des députés de Bruxelles. E ɓe mbaɗi min recevoir hannde he innde Tabital Pulaaku. E hannde Abdoulaye Diallo e ari yewtani min yewtere wonde fayida, yewtere moƴƴere, e yewtere nde yimɓe poti waɗde hakkille he muɗum. Eyyi, makko noon mboɗi ɗo, mboɗi faala yawtude yaha Italie e Espagne. Eyyi, min ko Samba Mbaalo, mi salmini on, mi yetti on, mi jaari on no feewi. Miɗen beltani e ko kanko woni daraniiɗo fulɓe ɗo he Europe. Ma on njii photo makko he nder assemblée o, o darani wallude fulɓe, caɗeele fulɓe, ɗe fulɓe ɗe kawri, toñaange nge fulɓe mbaɗete, fulɓe ɗi mbare nokkuuli ɗi fof, gila e Guinée Conakry, haa Guinée Bissau, haa Gambia, haa to Burkina Faso, haa to Mali, fof yimɓe ɓe hannde pullo, wota no hersir hoore mum ko pullo, yo hultan wondema fulɓe ɗi mbatta hakkille, yo en darano koye meɗen, ndannden koye men, wona añde goɗɗo yiɗde hoore mum. Ɗum noon, yiɗde hoore mum ɗi tawa he yiɗde goɗɗo, mbakkiloɗen, ndannden koye men, njiɗen koye meɗen, ngonen neɗɗo gooto, mballondiren, njurmotiren, paamondiren. On